Salamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓi hen ko ɓeya o Piindi TV. Bissimilla moon e rubindu jandeli moɗon weltare min dañ tawi kala saaha huccitte e moon, noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande kuiɗon yo Allah waɗan en jaam. Goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe sarenɓe men jettaka e laal gotol, calminama juura berta juuɗe ñaga duwa yuppoye Sénégal e aduna o fof. Oɗo mbura saaha holluden caggal jaam jumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o fo. Ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓi hen ko ɓayawa Piindi TV ko arde moon ko ɓuuri tengtude e jayde nde oɗo subaka ne anda coupe du monde ari salminde Sénégal naaɓe. Ɗum noon gardiɗo leydi ndi jaɓɓima ɗum kadi addi konnguɗi makko nane nder jayndeli ɗi APS. Kamɓe noon ɓe mbima ɓe daaro ɓe ƴewto koye mabɓe, saabu ɓe ji koɓe ruttitiɓe caggal no fewi e nder bennoɓo ko yakar caggal ɗum koko ganduɗa yimɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen to diwan mo Yembal. Saabi ɗum noon ko ndiyameje toɓo ɓe jaltintuno e nder galleji mabɓe. Ma en garen ko joni joni won sallah lamdu jaaɓi noon tigui. Hettiyankoɓe yeeɓi hankoɓe uddite robbinɗo jayndeli meɗen oɗo subaka hande ko jayde lesalay jayde guendire nde arti tan ka coupe du monde garɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal salminde ɗum noon ina anda so tan leyɗele jeeyaɗe yahoɓe coupe du monde ɓe oɗon coupe ma tarne leyɗele ɗe ɗon leydi fo ara toon arino ɗo noon e nder leydi meɗen Sénégal. Gardiɗo leydi ndi jaɓɓi ɗum kono noon o wimo tan o yiiɗi ko yo arte nder leydi ndi so tan ɗum ko ganduɗa kañum woni coupe du monde o yonti. Cheikh Oumar an kay nana lelna ɓerɗe sayesnaɓe wi tan leydi pondi yeyede ndi ala foof ko wawi bonnande université garene jayde las kañum noon ko natta Laminata Mbengui Ndiaye woni hen kanko gardiɗo PS oɗo saaha. Kanko Aminata Mbengui Ndiaye noon ɓe mbi tan oɗo saaha PS kay way kono ko ubbe nder leydi ndi caggal nde ɓe perti collectivité ji kewɗi ɗum ɗon e tan mairie ji kewɗi ɓe ƴewtindima noon hay banggal député darde mabɓe ene ɗesi ustade ngal ɗon banggal. Ɗum noon ɓe mbi tan ɓe aɓena ndenta oɗo saaha gam ƴewde noɓe mbatta ha darde mabɓe ɓuura tan yuɓɓude e nder benno bokko yakar. Ɗum noon ɓe garti ha joni tan e Sankare Imam Ndaw ɓe mbi darde Mariame Faye Sall joom suudu gardiɗo leydi ndi dañno hen. Ɓe mbi e nder leydi meɗen kay banggue accident je jayde las ha joni ɓe mbi ko tolni yimɓe ujunnaje nayo ko tolni accident ji ujunnaje nayyi mbaɗa enregistré. Ɗum noon ɓe mbi koye hitare wotere tan ɗum ɗo watte enregistré. Ɓe mbi ko tolni temedde jeeɗiɗo e capannayyi e joyo yimɓe mbasi hen pittali mumen ko tolni milliard uji temedere capanɗe jeegom ko kañum pertete e ɗiɗo accident ji. Accident goɗɗo kalteɗo ɗum ko toon to diwan mo Podor ha oɗo magistrat wasi hen fittandu muɗum. Ɗum noon ko caggal tan nde kaɗo lana yuwi tonete hen noon o wonno o wasi fittandu mo ko kanko magistrat oɗon ko toon to diwan mo Podor. Garene jayde vox populi gari ha joni tan e darde Malik Gakku ari e halde toon to banggal Keur Massar e ko kewi toon e banggal diƴƴe ganduɗa reena taji toon konngudi makko nane nder jayde vox populi ari ha joni e gardiɗo leydi président de la république Macky Sall. Kanko noon ɓe mbi o holliti yidde makko ɗum ko ganduɗa kañum woni coupe du monde o. Ɓe mbi ko gardiɗo leydi kay nana yiilo ñarel oɗon ñarel noon yon paam ko coupe du monde o yiɗata kay ƴamde yidde tan yo arte nder leydi meɗen Sénégal. Ɗum noon koko ganduɗa yo Allah waɗanen ɗum duwa wona duwa jaɓaɗo. Ha joni tan to banggal paste foɗo biyete oɗo mo ganduɗa ete koye mabɓe jeeyani wiye Djibril Diop suuti konngudi makko wiide tan e nder pastef kay ala joguiɗo toon konngol sona Ousmane Sonko e Khalifa Sall te ɗum ɗon ne foti ƴewtede. Garene jayde les échos, les échos noon ha joni kañum ari tan e accusation ji ganduɗa fawama e dow sitor ndour oɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa yete kañum kay o yaninoye dow mum walla wiyama o yani e dow mum wadde ɗum gueɗe ɗe ganduɗa pewani kanko guel ɗon cukalel. Ɓe mbi noon génicologue o heɗama e tan woɗɓe ɓe sage femme o ɓe gandamo ɓe ɗiɓe maɓe tawno toon to hôpital o kanko yummum cukalel guel ne o haali. Ɗum noon ko caggal nde ganduɗa oɗo saaha aɓene lawol ya garta. Ɓe mbi kay gardiɗo leydi président Macky Sall kay ɗo joni nana ƴama coupe du monde o yidde tan yo arɗo e nder leydi meɗen Sénégal.
o wi be non ko gede de kay cuudaki yoɓe daro no wiyete ni Demba Dieng mbelema Kubo ardo e nder leydi meɗen Sénégal saabu ne wawi wonde ɓe mbi drame dañi toon to diwan mo Boun ɗum ɗon noon ko tan étudiant gondo master 2 e tan mawnum kamɓe ɗiɗo ɓeɗon mbasi pittali mum ɓe e nder diƴƴe ɗe ɗe ganduɗa ko kañum woni ndiyam toɓɓole ɓe mbi ha joni kay kam état ne ñifi cumu puɗɗotonoɗo hakkunde tan terrain ji gonɗo toon to essaya ɗiɗo oɗon terrain noon jinnoɗo yeyede ɓe mbi tan ko way noon kay ɓe fotani dañde saabu kamɓe ɓeɓe ganduɗa kamɓe keedi e banggal SAES ɓe mbi tan ko kamɓe syndicaliste uji ɗiɗon so tawi tan leydi ndiɗon yeyama kamɓe ma so école udditi maɓe mbat gréwaji ganduɗa yete sukaɓe jangoyta temmaɓe nangu jangde nde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon Cheikh Oumar An wi tan ko leydi yeyte ndi walla ko jaguiri yeyede ko ala ko wawi addande caɗele ɗum ko ganduɗa kañum woni banggal jangde ndeɗon garene dia e nder l'observateur ɓe garti kay ɓe ko ganduɗa kañum woni leydi kaltendi joni ndi toon to essaya ene innirteno noon enea ɗum noon ko leydi ganduɗa ene jogori yeyede walla wiyama yeyama ɓe mbiyete oɗo saaha kala ko yiiɗi andede hen ko nane page 3 mo dia e nder l'observateur ɓe mbi noɓe mbaɗi haaɓe keeɓi terrain ji ɗiɗon gonnoɗo premier ministre ɗo e nder leydi meɗen walla mo ganduɗa wonino ɗo gardiɗo jagorɗe e nder leydi ndi junggo makko yaltani hen ɓe mbiyete banggal diplomatique kadi noɓe mbaɗi haaɓe jeeyi ndiɗon leydi e secret goɗɗo mo ganduɗa ka addi konguɗi muɗum woni Diaw Kitcheɓ ɗo rewi ha FIFA waɗi mo ambassadeur mo tan Sénégal ɗum ɗon noon kanko arti hen no fewi ɓe garti kadi e banggal diplomatie leydi meɗen e caggal leydi e tan président polonais garɗoɗo e Dakar walla mbiyen garowo hande e Dakar ɗum ɗon noon ɓe mbi gueɗe podde dañde hakkunde moɓɓe e leydi Sénégal ha joni tan ɓe garti e to to banggal Qatar e Doha Elhadj Ousseynou Diouf suuti konngudi muɗum e tan mo ganduɗa kankoni Augustin Tine eɓe hewɓe jouoɓe football ƴewtindaɓe darde mumen walla ɓe ganduɗa kewani fo waɗde fettude e banggal ngal gonigal walla club aji woni ɗi o arteɗi ɗon joueureɓe garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi kay Senelec kañum oɗo saaha darima wadde bloqué compte uji AIBD ɗiɗon compte uji noon ɓe mbi tan saabi ɗum ko ñamande ɓe jogani Senelec Senelec noon waɗi saisir compte ji moɓɓe uddama oɗo saaha haaɓe jooɓa ñamale ɓe jogani Senelec de kamɓe AIBD ɗum noon ina tolni milliard uji nayyi e copareje CFA ha joni ɓe kollita kadi coupe du monde garno garɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gariɗo leydi ndi ena jogi ɗum ne ñaago noon yo taw ma won ko ganduɗama jooɗo e nder leydi ndi e banggal force spécial kalteɗo o goɗɗo agent nangama ɗum ko toon to diwan mo Kaolack ko fawa junggo garene jayde libération arti ha joni tan e ɗiɗo nangaɓe ɓe ganduɗa kamɓe ko kamɓe pilmuno liw faramarem mo ganduɗa wiya ko tawoyi Sidi Diop ɓe nangui ɓe piimo noon kanko Modou Mamouna Amar e goɗɗo tan biyete goɗɗo mo ganduɗa yete wiyete ko Italie Sen ɓe pawama juuɗe oɗo saaha wasɓe pittali mumen to quartier mo Daru Salam toon to diwan mo Yembal ɓe mbi ɗiɗo kay mbasi kadi pittali mumen ko mbaɗan pompanno ko leydi pompanno ko ndiyam naddoye cuuɗi moɓɓe haaɓe donki dañde ɗoɓe leeli kanko Siddati Diata mo daare duuɓi capantati e jeegom e miñi kone dañi duuɓi capantati e goho ɓe mbasi pittali maɓɓe ɗum noon ko toon to diwan mo Yembal to caggal nde ɓe jaltintuno ndiyam naddame cuuɗi moɓɓe ndiyam toɓo ɓe mbi tan ɓeɓe ganduɗa ka oɗo bande jet setteur nangaɓe walla fawaɓe juuɗe to banggal autoji ɓe gujjanno wiyete ko Foutiyouli alias Ahmet fawama junggo noon caggal nde ganduɗa yete eɓe mbaɗanno baɗeɗe moƴƴani faade heɓde autoji janani e copareje janane ɓe mbi noon kankoye complice aji makko walla wondiɓe makko jeegomo
ya fodon a jaynde star choftal balli uddoto damal e odo subaka jaynde star non ari tan ngal do bangalete woni yette bangue to bayarno etan bimbi bayarno odo saha kay kanyum buri darade inter de milan bimbi non liverpool odo saha kanyum non nani wayno lana njou kadi bimbi to barsa kambe abena chuta jude mobbe be ngul victoire be kolliri kadi gardido leydi ndi e jogade mudum coupe wede kupo yo artudo e nder leydi meden Senegal sabo ne wawi wonde te non kambe joueur be yebe ndaro be ganda kambe laamu abene tiagal mabbe dusbe no fotirini mabbe mbata hak e dole mabbe kadi mbele tan ko foti dande ko woni moyen ji fo be mbada dum hen ha kubo wawa arde do e nder leydi meden Senegal hettian ko be ko baya Piindi TV dum uddi robindu meden jaandeli joni joni udisan hello wonko anon tigi hetten ko be yewi en ko be hello men wongo ngarten ko ko yani e o do biddo go ko be fedo liw faramarem ha be do nanga be fedo modu mamun amare italia sen kambe non ina yewtindaay reseaux sociaux ji di kanko do biddo go ko be fedo liw faramarem be pawe moko jungo dum non wonno ko balde de sabi dum ko wonta ko e reseaux sociaux ji di amo jatto wali sek wala mo haladum ko ngodi di ganduda fewani kambe non de be jehi habe potte moko be nangi be nani moy auto ngam tan fiide mo e ko way non dum don fo non ko ko ganda be kambe filmi dum kambe ko yama be filmi ko yama be namno chokolel ngel ko sabi ada jetto wali seki kam ko chokolel ngel non o suuti ko ngudi o wi yete nelimi ko jogido bangal sidi job jogido gede mudum mana manager sidi job o indi inde mudum o wi ko kanyum nelimo o dum don non nana reseaux sociaux ji kanko non de wi hawa dandi o jodi o wi ko kambe bi yo haldi don konkudi sabo ko be fiibe mo be mbari mo gede de ganda yodani dum don non hande kanko mutu mamun amar de be mbadi porte plainte mo men fawa jungo kanko e itali sen yewtinda tan saha fof yimɓeɓe mbiyata kone mbaɗana koye mumen gendarme ne gona lawol koye mumen ne gona daɗiɓe koye mumen ɗum ɗon wawa wonde koye leydi droit gonɗen so neɗɗo waɗi ko fatani wadde hande difici ɓeɓe jogiɓe banggal internet o e ko way noon kamɓe yete koɓe dariɓe gam so neɗɗo waɗi porte plainte hayso waɗani porte plainte won baɗe ɓe jiyata kamɓe ɓe daroto hen ɗum ɗon noon hande eɓe mbawno yaade lawol ɓe mbaɗa kamɓe ne koɓe poti wadde ko woni wadde porte plainte cuholel ngel nangue enquête waɗe e ko way noon haaɗe ko way noon kono noon so ɗum yiyama ɓe nangui ɓe nannimo e auto ɓe pilmi ɗum kadi ɓe pawi hen ko preuve à l'appui wiyete ko gueɗe ɗe ganduɗa ko suuɗaki koɓe nanguɓe mo ɓe ɓorti comcu makko ɓe nanguimo ɓe nannimo e auto te wo yiiɗa yaade amo wulla ɗum noon hande yehe lawol ha kanko modu mamun amar e idali sen ɓe pawa jungo ko lawol tigui ɓe pawe jungo saabu kanko kanko liw faramarem so waɗi ko fotani wadde yoɓe jaa e lawol saabu koye leydi droit gonɗen ko woni foof koko waɗa organisé hoto neɗɗo waɗan hoore mum luwaji hoore muɗum walla wiya ina daro ena fajana hoore muɗum saka noon gondo réseau sociaux ji ena ƴetto hande hakkunde wali sekki e sidi jo goto foof koye lawol mum woni wali sekki wawa ñamde arsugo sidi job wawa ñamde arsugo wali sekki saabu neɗɗo fo e arsugo muɗum wadde kamɓe wondiɓe ɗiɗon artiste uji yoɓe goppu bonnande artiste uji ɗiɗon saabu saha foof kamɓe wonɓe caggal ɓe kamɓe gaddanta caɗele artiste uji ɗi yiyete kamɓe gonata caggal aɓe kala kamɓe kaɓete kamɓe duktete kamɓe gaddata caɗele saabu ɗum ɗo hande yoɗani hakkunde ɗiɗon artiste uji ɗiɗi saabu goto fo koye lawol muɗum woni to goto fo ko yeɗana ko ma ñam ɗum hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe ya Piindi TV ɗum woni komin gaddanon e banggal gueɗe rendo e oɗo subaka alhamisa nde ko tottude won adi gongol a janggo sallahu lamɗo jaaɓi baba moussa ñaw arata e rubindo jaydeli moɗon ko wiɗon yo allah waɗan en jami kisal bani monte bay sata ndiaye wonno heɗon en e banggal caméra o ko masur sowalias cat allah jarama jarama